bandiraɓe hewɓe donki famodirde bandiraɓe hewɓe majji jiitade musol bandiraɓe hewɓe lurdi e jewte e peeje e yettoji te ha hande de nanodal waɗani kono tan wittoji kewɗi mbaɗama bandiraɓe e ɗiɗo duuɓi battidi ɗinon wittoji noon mballi yimɓe ɓurde andude iwdi fulɓe ko ɓuri laftude ko windano walla ko haalano e iwdi mabɓe jibru ndu noon ko tubakoɓe mana ɓe mbiya tubakoɓe ɓe mbiya portoɓe ko kamɓe tigi gaddi nduɗo jibru sabu gila nde ɓe jokkodiri e afrique naaɓe kamɓe tubakoɓe ɓe darino tan kay feccude leƴƴi afrique kala ɓalejo poynuɗo walla wojji seeɗa ɓe mbatti ɗum danejo ropnajo tawde tan mbo ranwi seeɗa nguru ɓandu makko ɓalwani ha wonko to ndewode jeeya ko dongi wonto wonko ɓuri hewde e ko ɓe mbiyata hande o fulɓe heewɓe ɓe mbiyata fulɓe ɓe jamnoɓe ɗo ko fulɓe tawata wonano fulɓe waɗeɓe ɓe tawata ko fulɓe ɓalleɓe kurum kamɓe windiyankoɓe tubakoɓe hewɓe ɓe jaltini peeje fof ngam wattude fulɓe leñol ganduɗa daneyol no maɓɓe ni ɓe mbaɗino kadi ne feere fof beele ma fulɓe jiiɓe nokkuji fof so wona e nder dongo e afrique woni hene mabɓe kamɓe tubakoɓe windunoɓe ko faati e yiwdi fulɓe tubniɓe e ko nande gonga ɗum en jeddani kono ko ɓuri hewde mabɓe ko koye punti tan darino koɓe pepintono ɓuri hewde e koɓe kaali gonga sabu wittoji kesi joguiɗi dalillaji kolliti ɗum anduɓe tubakoɓe wona tan fulɓe ɓe jinno ran winde bandiraɓe ɓe mbaɗinonede kadi e leƴƴi goɗɗi kewɗi ɓe jehini haaɓe ndi hono misiriyankoɓe nder yonta firawuna en e ɓe ganduɗa ko éthiopie naɓe e somali naɓe ko way noon ɓe mbi ɓeɗo tawde ne poyni seeɗa koɓe raneɓe kono ine mabɓe nunɗuɓe kadi ne saabu en jedditta kala ko haala ko foof ɓe mbi iwdi aade jangirte walla jangirtage tan nguru ɓandu mum iwdi aade jangirtage tan nguru ɓandu mum ine foti kadi ne jangirede geɗe goɗɗe ko wayno ƴiƴam ko wayno pinal e dartol ko wayno jiidigal mum e leƴƴi goɗɗi e ɗemgal mum ko ɗen ɗon geɗe en gaddani anduɓe hande ɓe e laaɓede fulɓe e leñol ɓaleɓe holto uni min gar hen joni so lamɗo jaɓi mbiɗen won geɗe gaddani anduɓe ɓe laaɓa hande o fulɓe kay leñol ɓaleɓe jeeya kono noon mbiyen holɓen geɗe geɗal gaɗanal ngal ko ƴiƴam jangde ƴiƴam holli leƴƴi aduna ɗi fof jiidi kanji fof jiidi iwdi ƴiƴe noon mbaɗi ko pecce pecce wonande anduɓe aɓe gandi ne waɗi feccere wiyetede a to banggue ƴiƴam ne waɗi feccere wiyetede b ne waɗi feccere wiyetede o ne waɗi feccere wiyetede ab leƴƴi fof ndendi kono ko ƴiƴam ɓaleɓe tan wawi waylude gabbe mum ɗum ɗon koko setta anduɓe kaali ɗum nandina ɗum e ko wayno sart ngam habde won ñonkoji ko wayno mboros pawle ndungu ina wiye e français
sen kali tubankore mana paludisme ko nyawdo o goto biyeteɗo pales yiiti ɗum ɗo ƴiƴam fulɓe wonno ko ƴiƴam ɓalejam ene jogui kan mbayka gabbe ƴiƴam bayletoɗe no sarta so hawri e mboros mana paludisme sen kali tubankore nder ƴiƴam fof ine waɗi ko rokkata ɗum wawde dartade ñonkoji ko wayno mboros ni hayso pawgal ala ko anduɓe mbiyata ko heɗɗere souter heɗɗere reta heɗɗere jego heɗɗere souter noon ko ɓaleɓe keruri heɗɗere wiyetende nde reta ko raneɓe keruri heɓɓere wiyetende nde jeego ko olɗuɓe keruri reta e jeego jalti kay souter ɗum firi ko raneɓe olɗuɓe jalti kay ɓaleɓe fulɓe noon gila ɓurɗo o wojjude ha ɓurɗo ɓawnude o ko heɗɗere souter tan woni e ƴiƴam mum nden noon nguru ɓandu tan ala ko wallitta e wittu ɗo leñol ngol ummi alay saago ganduɗa hoorema dalillaji goɗɗi kadi laaɓɗi jiite ha faame tigi tigi holli yiwɗi men hande jilaw bandiraɓe holto yewdi men hol sifa mum dartol e pinal ine joopo iwdi kala leñi fulɓe fof ine kawri ko funnague afrique ɓe ngumi hade mumen yaade hirnague afrique mawɓe mabɓe hewɓe ine gonɗini ko hakkude leyɗele aradeɓe hande ɗe e leydi ha hande sénégal e diwan biyeteɗo fouta toro ha e fouta fuladu ɓe jilli ɓe mbaɗa ya garta nder duuɓi ujunnaji kewɗi ɗum ne ko ha hande e oɗo saaha mo kaɗata pinal mabɓe ina jiidi e pini ɓaleɓe hewɓe eɓe jiidi weeyo ko wayno fulɓe mum e giyankoɓe e seɓɓe muɗum wurankoɓe hayso waɗi kadi ne gueɗe keeriɗe nder pine ɗe ittata ko renda ko ɓuuri hewde fulɓe hirnague afrique ine jogui jettoje no leƴƴi ɗi ɓe koddiɗini ɓe jogui kadi ne kimɗe no ɗin ɗon leƴƴini awoɓe subalɓe aynaɓe walla aynoɓe fulɓe serenɓe toroɗɓe sehoɓe tawa ko lawɓe haɓeteɓe tawa ko seɓɓe jaaroɓe tawa ko awluɓe e wambaɓe e ko way noon haaloɓe pulaar mbi seena fof walla burire fof e gundoji mum kala hodduɓe ka en jiiɗi ɗum woodi fulɓe funnague goppi jettoje kono won hen e nder mabɓe renɓe kinɗe mumen ɗen kinɗe gadane yoɓe guittuno hirnague afrique to Fouta Toro Sénégal to Fouta Marsina to leydi Mali ha to nokku biyeteɗo Liptako toon ganduɗa hoorema koto diwan biyeteɗo hande Niger ha to nokku biyeteɗo Diafono to woɗaɓe kodi urudɓe toroɓe ko wayno funnague ha hirnague fulago ngu kam ko gotu ɗum bandiraɓe fof ne kawri ɗon ɗo tawɗa pullo fof keptina e mum dimagu tawa ɗon karay siragal e kerse tawa ɗon e gacce tawa ɗon e teddugal wonko wayli e koɗorde men ko gonga walla e sifa desodiral men kono ko ɓuuri ko hewde ine renda ɗum pullo mo sénégal o pullo mo tawata nokku biyeteɗo gawdere pullo mo tawata ganduɗa nokku biyeteɗo marwa to leydi adamawa to leydi cameroun sifa mabɓe fof woɗodirani ko wayno testuya gotingol fulɓe e iwdi mumen koɗo gotel ɗum noon ine heewi doole e bindugol dartol walla wi iwtu juttu iwdi leñol
no mbiɗen joni ni darto e pinal ina jeeya kono joopo godal ha hande ɓe hen ina jeeya kadi ni ko yitata ɗaɗi asli gonɗon leñol bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe ha hande ɓe mbiɗen ina woodi gueɗe tawa ɗen ɗon gueɗe gaddani anduɓe hande ɓe laaɓede fulɓe ko leñol ɓaleɓe jeeya teɓen ɗon fulɓe holtoɓe ummi en kaali joni sifa ƴiƴam kone addana ha hande fulɓe hettinede en kaali kadi en mbiɗen sifa dartol e pinal joni noon jubben seeɗa e sifa ɗemgal leñol fof siforte e ko ɓuri hewde ko ɗemgal mum ɗemgal pulaar ɓe mbiya pul ɓe mbiya pulal ɓe mbiya fulfulde
ko demgal balewal no demde baleje ɗe fof ni ɗum noon ɗum anni wittiyankoɓe tubakoɓe ɓe bandiraɓe ɓe mbi holno leñol danawol jogorto demgal balewal ɗum ɗo ni ma en gartu hen so lamɗo jaɓi yeeso e jewte men mbatton hen hakkillaji demgal pulaar mbiɗen pulalpul walla fulfulde ko demgal jiidugal e seererade ne jiidi e demgal jolfe demgal basari e ko way noon ko ngal demgal jiidugal kadine e kongo mboosi e ko way noon angal luɓi noon ko heewi e wonɗemde ko wayno mandinkore ko wayno sapatore ko wayno demgal songoy en soninkore hawsankore mana leƴƴi ɗi ganduɗa ko koddaɗi hanke e hecci joni o noon holto tolniɗen holto jaraten e ko faati e dartol fulɓe hanki tubakoɓe arnoɓe honde afrique ɓe jinno tawde ɗon ko pinal dokkowal tugnorgal konngol maɓɓe ko ɗum waɗi kala ɗoɓe jiino poynuɗe seeɗa e nder ɓaleɓe ɓe jinno ko sendu ɗum e ɓaleɓe woɓɓe ɓe ko ɗum addaniɓe wiide fulɓe ko Europe naaɓe hande noon gandal mehal ngal wittoɓe raneɓe olduɓe e ɓaleɓe kuturi holli fulɓe ko leñol tan e nder ɓaleɓe afrique e jewte men garoje ni maymi keɓe hollide so lamɗo jaɓi ko winda walla ko haala e iwdi fulɓe taw pawɗen ɗum kadi ni kay won dalillaji wonko anduɓe tubakoɓe bindi wonko olduɓe raneɓe e ɓaleɓe kadi ni bindi gando biyeteɗo toxier eɗen gandi wonko on windi fedde winde fulɓe ko tubakoɓe Europe jalti ɓen ɗon e men kal holno cifori gorko ni wiye ganda capitaine Figeac ina woodi kadi ne ganda goto biyeteɗo docteur Tal wonne ko docteur Tali noon tigi wonne ko setti e iwdi fulɓe honno mbiɗen ko winda e maɓɓe heewi min jettin dalillaji bayniɗi kono fedde winde ko Asie e yahudu en fulɓe jalti kono ko biyeteɗo Golbefi wonko haali hen gonɗinde ɗen gueɗe min jettin bandiraɓe ɓe kadi ne miijo gorko goto biyeteɗo colonel Frey e hitandu jeere 1994 ko sifi e iwdi fulɓe gorko biyeteɗo Mathéus e hitandu 1995 kaga jibinede annabi Isa gorko biyeteɗo Georges Destal e hitandu 1992 wonde wonko setti wonko windi e iwdi fulɓe le mataw ngol ɗo leñol bandiraɓe ko ngol gannugol walla ko ngol gandogol gorko biyeteɗo Maurice de la Fosse e hitandu 1911 wonde wonko setti wonko haali kadi ni e iwdi fulɓe gorko goto ne wiye Kanotel e hitandu 1986 wonne roki miijo mum gorko goɗo biyeteɗo Winterbo Tom e hitandu 1942 wonne wonko haali Grimal de Girandon e hitandu 1987 ko gorko tubako wiyete noon wonne wonko sifi e iwdi ganduɗa hoorema leñol fulɓe kañumen no holko ummi won sifa mumen gorko goto ne wiye Edmond Morel e hitandu 1994 wonde wonko haali e iwdi men enen fulɓe gorko ha hande fedde winde fulɓe ko afrique naaɓe gorko biyeteɗo Baht e hitandu 1986 tuggude jibinade annabi Isa wonde wonko haali gorko goto ne wiye Gustave Molien e hitandu 1992 ne jogui windande ko sifoto e fulɓe gorko goto biyeteɗo docteur Lasnet wonde wonko haali e iwdi men ganda goto ne wiye Seligman wonde wonko setti e gurdam fulɓe ganda goto ne wiye André Arsine wonde won dalilu ha hande roki won tugnorɗe kadine ha hande huturi hollide fulɓe holto ummi e won sifa mumen gorko goɗɗo ene wiye Toxier arti e hitandu 1937 yedditi miijo ngo winduno hanke hecci hanke wodi ko ɓeydi hen sifi ganduɗa hoorema gonka fulɓe mo woodi biyeteɗo Lilias Homburger wonne kay hitandu 1990 wonne sahaji garoji son batti hen hakkillaji mon mamin kala noon holko sifi e leñol fulɓe gorko goto biyeteɗo Henri Labouré
e hitaandu ujunere temedde jeenayi e capanɗe joyi e joyi wonno ne jogii ha hannde dallinorde hullude ngannduɗaa iwdi fulɓe gorko ganndo kettinaaɗo jibinaaɗo e dongre Afrique gorko biyetenooɗo Cheikh Anta Diop mo leydi men Sénégal kañumne holko seetti e leñol ɓeeɗo worɓe faayodinɓe ha hannde ittuɓe mon e kala sahaa jaamareɓe ɓe kulata joman cuhli ɗi ngannduɗaa so tembima hannde janngo sabu ngannduɗaa huɓɓude haqqille taw cuhli gartiiɗo ngonno jaamareɓe ɓe jarata caggal hay sahaa aannuɓe heewɓe noon kono noon so tawi neɗɗo tinni salima wonde ngannduɗaa hoore ma koɗo jamanu woni koho banndu men salima jasde o anna heewɓe ko fulɓe mbayi noon gorko biyeteeɗo Alain Asnan e hitaande 1990 kañumne wonko windi e ngurdam fulɓe gorko gooto biwo mbimi wimi e wimami jaaɗo e leydi men Sénégal dariɗo ɗo ete dural jaaɓi hattirde biyeteɗo Aboubacry Moussa Lam e hitaande 1993 wonko heeɓi windude kankone holto fulɓe immi hol sifa mumen fedde winde fulɓe gummi kay jeere nde wiyetede nde sahal mana Sahara no tubakoɓe mbirata ɗum ɗon ne ɓenne wonko cifi e gurdam ha hande fulɓe e iwdi mum wonko goɗɗo ne wiye Henri Gravran e hitaandu 1990 wonde de wonko sifi e fulɓe gorko ganndo jaaɗo leydi men Sénégal ne wiye Ceerno Oumar Kane mbo duɗal jaaɓi ha tirde Dakaru e hitaandu 1996 wonne men tugno e haala mum wonko sifi e leñol ngol Abdourahmani Ba windi deftere nde kono ko biyeteɗo Paris to lamorgo dow la France e hitaandu 1994 wonde ko sifi e gurdam fulɓe gorko ganndo biyeteɗo Joseph Kirzerbo jeenoɗo leydi biyetendi hanke hecci hanke on volta oɗo saaha wiye leydi Burkina Faso to gorko biyeteɗo capitaine Thomas Isidore Noël Sankara jeeya wonne de kadi ne ganduɗa wonko windi e gurdam fulɓe gorko biyeteɗo professeur Henri Lot e hitaandu 1997 wonne min dokku miijo mum so lamɗo jaaɓi fulɓe ha hande ɓe janggani Farais janggani Anglais holko mbi e fulɓe holko ɓe cifi kamɓe ɓe ganduɗa e gurdam fulɓe ko wayno wage be nder fulɓe ni ko wayno Gallo Ba en mawɗo fulɓe diine l'islamiyankoɓe en ko wayno Mouhamadou Bello en ɓe ganduɗa ko Afrique farnorto ko wayno Alpha Hassimi Tall ƴiƴam homo ganduɗa ko jobbadama e Siliman Abdoulaye e hitaandu 1993 mo ganduɗa duuɓi muɗum battidiɗi walla sifamu gurdam mum fu andu ɗum koto Makasal Mukarrama wonne wonko sifi e gurdam fulɓe gorko mo ganduɗa ko faro Afrique jibidonoɗo ganduɗa e temedenne nde ɗo wattidile kono gorko biyetenoɗo ganduɗa hoore Mamadou Hampate Ba ko ganduɗa windino ko heewi te koko naftata ha hawaɗo saaha kanko Amadou Hampate Ba kanko ne wonko windino e gurdam fulɓe Alpha Moka Here wonne de wonko sifi e nder gurdam fulɓe eɗen mbawi raɓɓitinade ɗo nde tawno ko jumaji yewtere nde ina wayno natti hewde bandiraɓe ɓeɗo ɓe limtuɗen foof mbatton en hakkillaji mum goto fof ne jogui miijo mum rokki goto fof wonto haali e miijo mum holto fulɓe ganduɗa hoore ma dongre Afrique ummi ɗum noon ɓeɗo fulɓe Afrique naɓe yireteɓe nder leyɗele 19 gaga to wurgo Afrique ha kadi ganduɗa to funnague Afrique to hirnague Afrique e to hakkude Afrique ha to wona Afrique 60 e ko rewi million bani adama tawa ko haaloɓe ɗemngal ngal min ngar hen so lamɗo jaaɓi e sahaji garoji mbatton en hakkillaji mum inchallah non bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe hettiɓe haalirde dowle Sénégal konngol nummoɗo e Dakar min kolli toon to Kabir Dowro wonno toon ko Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye kabirɗe kadi jiiɗe ko Mademoiselle Fatma Ndiaye e tawtorede ɓaleja maddikel to ɓala tawtorede Dembabi Diop ene neddiri alimodi ene tawtora kadi ne miraɓe men Moftar Ndiaye e Yoro Diop Moftar Adiara to jini ine huufi haalirde nde sehil moon Tidiane Anne yo Allah rokku en jirdeje ɗoɓe mbawi wonde foof hande ko Fouta Mauritanie hanki o wona Tagan hayre ngal Asaba e Hot hono Mogeria Tijija Bundeit Kifa Cisit Walata Ayun Termes kame jeeri Akuwer walla jeeri Fouta fulɓe ngummori caggal dawal gittungal ɓe Sahara sira to Soudan e to Éthiopie ko ɗo Fouta Mauritanie ɗo ɓe ndenti
ko ɗon leƴƴi mawɗi fulɓe tafi nde ɓe puɗɗi noon sarondirde ko fuutotoro ko wonno leydi namandiru walla tekrur hanki woni nehande ɗimmere caggal Fuuta Mauritanie e jeeri mum hono jeeri Fuuta ko hen seeɗa tan ko adi l'islam duuɓi temedde jeeɗiɗi hitande caggal Isa dañi ha hande yottade worgo masina hande noon fulɓe e leyɗele kewɗe e nder Afrique aɓe kodi hen fulɓe nanto leydi mbiyetendi Guinée Conakry fulɓe nan e nder leydi mbiyetendi Guinée Bissau aɓen kodi aɓe jeñi hande leydi Sierra Leone e leydi Libéria e nder leydi men Sénégal sikki ala e ɗum e nder leydi Gambie e nder leydi Mali e nder leydi Mauritanie to nokku biyeteɗo Burkina leydi biyeteɗondi hanke canke Haute Volta fulɓe nan kodi hande to leydi mbiyetendi Togo to leydi mbiyetendi Benin mbiyetenodi hanke canke Dahomey fulɓe ɗe kewi hande e nder leydi Côte d'Ivoire to bange rewoto aɓen kori bange yo bange nder leydi Niger e nder leydi Nigéria to leydi mbiyetendi ganda Tchad to dowla biyeteɗo Cameroun to nokku biyeteɗo Marwa to nokku biyeteɗo Garwa to nokku biyeteɗo Gawdere e ko wona ɗon nokku mo ganduɗa sen teyi mbiyen toon huɗo ñolat kono noon yorata nde tonno toɓo ko siltata fulɓe nan kodi e nder leydi mbiyetendi Centrafrique aɓe jiite e nder leydi Soudan e nder leydi Éthiopie e nder leydi Égypte mana Misira aɓe kodi to Somalie aɓe jiite ha to Makkatal Mukarrama to Arabie Saoudite fulɓe ɓeydima sarade kadi ni e leyɗele goɗɗe ñalawma hande o e nder leyɗele France aɓe jiite hayso tawi woni nayiɓe toon taw ko jilaw to Italie to leydi mbiyetendi Espagne to Portugal to Belgique to Amérique dowlaji dentuɗi to leyɗele arabeɓe ɗe ngala e limteɓe caggal ko ɓuuri temedde ganda nayyi neɗɗo yahdunoɓe Alpha Hasmi Yutal nde ñooro yana ɓe peewi Makkatal Mukarrama e saraji mum ha hande tayi hande e arabeɓe kono won hen ina janga kadi ne Pulaar wonɓe ene nokku biyeteɗo Congo hande won fulɓe hoɗɓe hande e nder leydi Gabon to leydi Zambie to Suisse to Norvège eɗen mbawi raɓɓikinade ɗon hanki ko ndema e durgol e kareli ganduɗa hoorema ndodino sababu fergoji ɗi hande noon sawru mbaggu waylima ko yiilayru ngalu e duñi sagataɓe dayde wonde ganduɗa wandiyankoɓe e Pulaar leydi mbiyetendi Fulbe wittoɓe ganni kolli ko e nder temedande joyɓire caggal Isa walla jeegom fulɓe telli e maayo Sénégal to nokku biyeteɗo Fuuta Toro ko adi ɗum noon caggal nde ɓe gummi Misira e Sahara ko Fuuta rewo dade maayo Fuuta Mauritanie kila maayo Sénégal ha teme tati ganduɗa hoorema kilométre nder rewo ɓe gonno caggal ganni ko faati e kotki e kutorde kolli ɗum to diwanuji rewo Mauritanie nokkuji kewɗi ina toon kolloji ha hande fulɓe kodino e ɗin ɗon ganduɗa hoorema nokkuji bandiraɓe mbiɗen to diwanuji rewo Mauritanie nokkuji kewɗi ine toon kolloji ha hande fulɓe koɗino toon eɗen mbawi suwade hen nokku biyeteɗo Tagam